qur'u on ari, accu juulugol. Holli wonde ɗon na laaɓal ngal ko ƴiiƴan ɗan. Wala kullin jooni, no wayi wo oɗo, ko ɗum ɗo o habboto. Si tawi na sonnaajo fewndi ɗo yiigol ƴiiƴam, o feƴƴani, sabu nayewu, yehi haa jooni, o fiilata ko few, sabu towgol duuɓi ɗi, heewi kon sonnaaɓe, si ɓeyman duuɓi 60 e goɗɗum, haa 70, ɓuri heewde kon aada on ko yaari haray hannde kadi ɓe yiyata ƴiiƴam fiila yeru. Si ko o ɗo moodi mum acciti, edda makko on, ko honno eddinorta? O ɗo ko lebbi tati o eddinorta. Enen noon ko ɗon ƴettuɗen, lebbi tati, lebbi tati. Fiiloto, fiilata ko fayda ko lebbi tati kon tan. Balje. Jiwo, jiwun toso kun jomba kun, kun fuɗɗaaki yigol ƴiiƴam fiilayeeru. Kun duuɓi 12, ma kun duuɓi 13, kono kun fuɗɗaaki fiilaade. Kun jombama kun wondi e moodi makku, moodi makku acciti kun. Kun kadi ko honno eddinorta? Kun ɗon men ko eddinorta ko lebbi tati. Si tawi ko sonnaajo sowiiɗo, moodi mum acciti ɗum, oɗo edda makko on, ko tuma o jibini o, juuti o, raɓɓiɗi o. Ko ɗum o woni e yewtude e nder oɗo edda non. Woni o sonnaajo sowiiɗo, moodi mum acciti ɗum, e wi edda makko on fannin himo sowi, o jibinaali, himo e nder edda. Si tawi ko accitande aranere ma ɗimmere, gorko on no jogii haqqe artirgol mo. Wiya, "Hey, mi artiriima jooni." Ene ɓeyna, mi firti edda on. Fof ko konnguɗi, maana muɗum, na wonde maaray cergal ko accitonooma ko boniigoy, ɗum ɗon montataako, ɗon X no jogii ɗum haa satti ken. Kono noon o artiray mo, en anndi accita artira on ko on tigi mari ko laawi ɗiɗi. Ɗon wi at-talaqu marratani. Accita artira ko laawi ɗiɗi. Si woni tammum ɗum, haray nge ɓorti. Ɗon haray waalay buruure goy. Sabu na ko tuma gorko go ƴettoyi mo, acciti mo, mama e acci mo, so o waawa ƴamitoyde mo. Ko ɗum en yewtude en ɗo. O wi faslun, qala fi risalati, o wi ka ar-risala, ɗum ko Ibn Abi Zayd al-Qayrawani, risala makko on, deftere andande, deftere ɓooyunde, ɓay Ibn Abi Zayd al-Qayrawani ko e qarnu rabi on o wuuri. Ko e, wiyataake mutaqaddimina moƴƴi e mazhab Maliki on, kono ko hakkunde tabaqatul wusta ko ɗon o jeeya. O wi ka ar-risala ton, walahu no woodani mo, ay hombo, lil mutalliqi zawjatahu, accutuɗo sonnaajo mum, no woodani mo, mo jogi haqqe, ar-raj'atu artirgol mo. Fillati tahiidu, e on sonnaajo tawata ko fewndiɗo fiilagol, himo fiilaade, moodi makko accitiimo, mo waawi mo artirde e nder edda on, ma lam tadkhul, ɗo nde o naataali fil haydati thalithati, ka fiilayru tammuru. Selli kon ɗo nde o yaltaali e mayru, na naatugol e mayru on. E ko tuma o yalti e mayru, so o yalta e edda on, na fuɗɗa gollugol. O wi fil hurrati, ka wonande debbo dimo. Ay debbo dimo kanko, o fiilayeruji tati ma ko laabe tati. Awi thaniyati ma o naatugol ka fiilayeru ɗimmuru, fil amati wonande gorko, korɗo. Ɗon kadi na ka naatugol e mayru, fof ko yaltugol e mayru on. Bi maana himo jogi haqqe artigol fannin edda on timmaali. Qala sharihuha, waɗɗo sharhu ar-risala on ɗo, o wi'i, taban, no wahara ko Abdus-Sami al-Ubbi, kono shurah risala no ɗuuɗi. Ja e defte Malikiyanko ɓe, e ɓurɗe yanganeede ɗen, imma waɗane sharhu, ma waɗane ta'liq, ma waɗe hashiya, ma waɗane. karamokooɓe ɓen toppitoo, yangano nde deftere wiyeteende Ar-Risala. Nde jogii sharhuuji ɓurɗi 10. Ar-Risala, Al-Mudawwana, ɗee ɗoo ɗe yanganaama nooneeji ɗin fow. O wi'i ɗoo, mi taƴino ko Abdou Sami Al-Ubbi, awil Abi Al-Azhari. Oo ɗoo o wi'i, ka wagol sharhu ngol konngol maatinu on, o wi'i, "Ar-raj'atu, artirgol ngol, yamlikuha az-zawju, ko gorko on jeyi ɗum ɗon, ko haqqe gorko on. Fi kulli talaqin, kala cergal, naqasa adaduhu, limoore cergal ngal ɗuyti, ani thalathi, gaay accitalle tati. Kala accitande tawata na tammere nden, haray gorko on, moodibbo on, ko kañum jogii haqqe artirgol ngol. Si innama kanko jogii haqqe artirgol ngol, maana debbo on yiɗi wo, yiɗaa wo, gorko on no waawi artirde. Naa be o lande, ma, naa be o weltora. Min naal noon so ari welay. Ay, so ari tawi o weltora artugol ngol, no felliti kadi ko o wanno kon haa o accita, ko ɗum kadi o fellitoto. Kono noon si gorko on inni, "A, mi artiriima goy," alaa ko o waawi. Kono o wi'i, "Ma lam yakun ma'ahu fida'un," fannin tawa accitande nden wondaano e sottitagol. Aw ma lam yakun ala wajhi al-mubara'ati, ma hara ɗo nde wonaali ko e yeeso dandondirgol. Wal fidyati, e sottitagol, ko gootum. Ɓay no wi'e bara'atuki, ma fadaytuki, ma, hein? No wi'e al fida, bi maana tawa sonnaajo on ƴettu goɗɗum jonni moodi mum, coggu yo accutu mo. Si tawi accitande nden no mahi e hoore njoddi, e hoore coggu, ɗo haray gorko on mara haqqe artirgol mo e nder edda on. Sabu na si en jonni gorko on haqqe artirgol mo e nder edda on, e hoore sonnaajo on soodu cergal ngal, haray ko ittu jawdi ndin kon ko meere. Ɗum haray yette sojo si mo faala ittinde debbo on, nde metti mo o inna, "A, addu ɗo mi accite." O waɗama ko metti haa debbo on inna, "Jonnitan hoore an, mi jonnitama hoore an, a yoɓay ɗo 1 million." Yetta 1 million o jonna mo, o inna, "A, mi accitiima." Wona janngo tun, o inna, "A, mi artiriima kadi." E, ko ɗum waɗɗon kadi, min le mi wonata ɗo, min le mi yahay, min addu seeɗa, mi accite. Jelu, addu 500. Jonnamo 500, faɗɗi janngo en, mi artiri. Haray ko paga, haray ko debbo ndaɓɓi kon heɓaaki. Ɗum waɗi, ɓay Allah subhanahu wa ta'ala waɗi artirgol ngol e juuɗe gorko on, waɗi cergal ngal e artirgol ngol e juuɗe gorko on. Sonnaajo on kañum kadi o waɗani mo toon porte sortie, si tawi woni sonnaajo o haaɓi wondugol e moodi makko, mettitii mo few. Ko honno kan kadi o sortota? Kanko wawa tawide mi seeriima, mi accitiima. Allah waɗani mo ɗon kanko kadi yo o sottito. O wiya, "Hey, jaɓu ɗum ɗo, accitaa mi yandi." O wiya, "Mi jaɓi, mi accitiima." Ɗon ɓay haray o soodu, ɗo o artata ka gorko on, so wona haray himo faala. Na ɗum haray ko soodi kon ko meere. Nafata. Ɗum waɗi ɗon si gorko on accitiimo tawi ko e hoore coggu, ɗon haray gas. Ko honɗum sendi ɗo fayda o sendi kanko hakkunde mubara'atu e mufadatu? Fidiya. Woni wawi mubara'atu on tawa, gorko on no joganino sonnaajo on haqqeeji. No wawi hara ko haqqe jawdi. Mo ñawlinomo. Ɓe halda jooni, yo accitumo, jooni yo muññano mo ñamaande. O tertike ñamaande, jooni o waɗi nden ñamaande ɗon, o fukkiri ñamaande nden, yo o ya accitumo. Ɗum ɗon ko mubara'a wiyetee, mubara'atu. So o ƴettu jawdi ndi, o inni ihi, junngo e junngo, ɗum ko fidiya. Kono ka haqiqa fof ko fidiya. Ɓayɗa kadi ko haqqe o itti, coggu yo accite. Si tawi ko ɗum ɗon haray, gorko o mara haqqe artirgol mo. Wa innama kanat lahu raj'atu ma lam tanqadi al-iddatu. Andu non, ko gorko o mari artirgol, haqqe artirgol sonnajo mum on, ko fanni hara edda on timmali. Won non ko timmiri ko jibingol debbo o, si tawi ko reedujo, so acciti reedujo, ñande o jibini o, ɗon haray, ɗon kadi nge ɓorti, haray lumboyi. Si tawi ko lebbi, filoro lebbi ɗin, yiɗen, eddinoro lebbi ɗin, mi faala wiide, si lewru tammuru ndun, ndu maayi, si tawi ko ɓe fuɗɗor daragol lewru ndun, o accitumo ñande 30. Nde ñande wiyete tun wonoyi go'o. Ɗon aray ko, mo wawi kontirde daragol lebbi ɗi. Ndun on daro ha ndu maaya, nduya ka daro ha maaya, nduya tammuru daro ka ndu maayi wo. Inna nduya yi'ama. Aray lanni. Ko heewi kon, ko balɗe ɗen kontete ɓay, no fanɗi ndaaroɓe joni fi accutugol ɓeyngu mum, inna joni yomi habbo ha ka mayɗe ndu ɗo. Ko heewi kon ka mo on tigi moni ɗon ko no wiyata mi acciti. Non wawi wonde ka hakkunde lewru. Si woni ka hakkunde lewru, joni aray ko wona e kontede ko balɗe 30. Ɗon konte lewru, waɗi kadi balɗe 30 konte lewru, balɗe 30 konte lewru. Ka timmo ñande 30 lewru tammuru ndu, nangen ka muti ɗon wo, haray ɗon kadi nge ɓorti. Sa nani no wi'e o artiray, ko e nder on tan ɗon. So ka fiilayeruji, yo taw hara on, o gaynaali, o laaɓoyaali e fiilayeru tammuru ndu. Imo e nder mayru. Sen ƴetti ƴiiƴan ɗan. Si tawi ko sowiɗo, yo taw hara o jibinaali. Hay si non o naati ka bloc, fi opération ɓe inni ko ɗo o wawata jibinande hoore makko, ko opération. Kono fanni ɓe opéraali ɓe yaltini boobo on. Mo wawi arde ɗon, o inni, "Ani, on gaynaali, hi men fuɗɗaki taw seeɗa, meɗen préparade." O inni, "Mi artirimo." Lawaki hare. Ma hay si ngata muusimo, en tout cas, ngata muusimo, fi jibingol ngol, kono o jibinaali taw, mo wawi mo artirde ɗon. Kono si woni ha boobo on wulli yaasi, ɗon on aray nge ɓorti ɗon kadi. Amma si ko tammal ngal timmi tati, ɗon kam nde gandi e nder edda on o, edda on gasi o fof no fota, o wawata mo artirde hande kadi. O accitimo aranal, ɓe moƴƴintinni. O accitimo ɗimmal, ɓe moƴƴintinni. O accitoyimo tammal, ɗon haala lan ni moƴƴintinnugol ala ɗon. Enen noon ɓe moƴƴintinnagoy. Enen fayda yimɓe ɓe annda ɓen no ɗuuɗi haa feƴƴiti. Ka ɓe haɓi wo, o accitay. Ka o tortoy wo, o hettay. No waawi wonde laabi tati, laabi nayi, laabi joyi, laabi 10. Yaya, ɓe nan, o, ɓenen ɓay on addi wano Ceerno Kaari en, Alaaji Kaari en, ɓe Seykhu ɓe ɗo, ɓe ɗo ɓe tortako men goɗɗum men salo. Hara timmino tati neeɓi. Kono e ɓaali, goɗɗo acciti ɓeyngu mum tati, himo qirriti ko tati. Ɓeyngu makko no anndi ko tati, esiraaɓe makko no anndi ko tati. Ɓe innoyo ko ɓe ɓe moƴƴintinna tun. O inni ko tati mi acciti, ɓe inni, "Hee, men lanndaki ma ɗum. Menen o jiwo no teddini men, menen o ko moko baajo." Ndaari on jiiɗo ɗi ɓiɓɓe nayo. Ɓe ɓiɓɓe yaha honto. O inni, "Julɓe Allah, mi acciti mo tati." Ko on no wiyo toon ɗon goɗɗo. Ɓe wi ɓe o artira mo tun. O inni, "A jooni ɗo den docteur Mamadou, so tawi ɓe maaki haray no dagi, min haray mi jaɓi." Wallahi, ɓe jooɗi ɗon, ɓe noddi mi. Ɓe wowliri noon. O inni, "Jooni noon miɗo jonde mawɓe ɓen ɗo." O ɓe inni, "Hey, Alaaji en, on anndi mene o suka ujaɓanaa men, himo yawi men, mo waɗi ɗum ɗo e ɗum ɗo. O jiwo boña hibba, on wasi men inni hara yo ndaaru ɓiɓɓe watta. Min ni ko jelo acciti mo." Ey na, o inni ɗo o acciti mo tati. Inni jeejon noon ɓaawo acciti mo tati kadi yo artir mo. Jooni ko faalno ko ɓe arta ɓe waɗa zina. Min négociation alaa ɗon. En tout cas, mi yewti ɓe ɗon haa ɓeɗe ko mi anndi kon fof, kono ɓe convaincaaki few haa min kupiti. Idan ɗum ɗon dagaaki few, no woodi noon heewɓe ɗo wi'ooɓe ɓe monotina ɓeyngu muɗum, "Mooɓu, mi faalaaka ma aduna, wonaa ɓeyngu am, ko an jooɗani ɗo hoore ma." Tawa o wowlino ɗum ɓuri laabi 20. O anndaa ɗum konngol bee woni accitande, lanni. Idan ko on tigi mari haqqe artirgol sonnaajo mum on, ko si tawi o timminaali accitanle tati. So o accitii mo gootal, sonnaajo on eddinoyke edda on, edda on timmi, o niisitoya non, ma o jeejoye. O ko bee o arta. Ɗon anndi ko bee dewgal humitee. Dewgal humitee non hakkunde maɓɓe. O waɗa teŋe. Seedeeɓe waɗee. Si sonnaajo on arti, nden accitannde nde o accita, o artida e mayre, bi maana haray gorko on ko mari accita artira ko nde wootere. Ka jooni compteur o woni zéro, jooni mo mari accita artira laawi ɗiɗi. Bil ittifaq bayna al fuqaha'i, laysa lahu illa talqatani faqat, yani talqa wahida raj'iyya. O artiday compteur on ko markunoo ko montaaki. Iɓe fottani kadi wonde si o accitii mo tati, sonnaajo on jomboyaama nokku goo, moodi mum maayi, ma moodi mum accitii ɗum, tawa naa ko haldana. O eddinike edda timmi, o gorko accitunooɗo mo tati, yahi jombitii mo, so o ari, o aray compteur on aldaa ton hay fus, mo mari kadi fayin accitalle tati. Ɓe yeddondiri, so o accitii mo accitande wootere ma ɗiɗi. O woni haa edda on timmi, gorko goo jombitii mo, maayi accii mo, ma accitii mo, o eddinike edda timmi, o gorko accitunooɗo mo gootal, ƴamitii mo, jombitii mo, o artiday e nde accitande aranere nde o accitunoo mo kaa, so ari ko yo fuɗɗite kadi e baa. Woni tarafaani wa wasat. No yeddondira moƴƴi, ko tanƴina ko ɓuri sellude kon, o artay tawa mo wondi e nden accitande nde o accitanoo. Haray compteur on ko markunoo ko montaaki. Tayyib. O wi ɗo, "Wa innama kanat lahu raj'atu ma lam tanqadi al-iddatu", anndu ko gorko on laatani mo artirgol ngol ko fannin edda on timmaali, "li anna al-ismata bayna az-zawjayn la tanqati'u bima duna thalath fil hurrati." O wi sabu ɓoggol dewgal, isma, ɓoggol dewgal hakkunde resondirɓe ɗiɗo, hakkunde aaden e ɓeyngu mum, ɗum taƴataa gaanin accitalle ɗen tati. Aray no heddi. So on tigi accitii sonnaajo mum, himo e nder edda, ko konti himo e nder ɓoggol dewgal ngal fayin, lannaali kuntitaade o firti, rositike. Kono taƴaali. Ɗum waɗi mo jogii haqqe artirgol mo ɗon e edda on timmude. So accitoyi mo ɗimmal men, amma so woni tammal ngal hara isma on lanni. O wi, "Idha lam yakun ma'ahu fida'un", si tawi sottitagol ala alda e cergal ngal. "Ma lam tanqadil iddatu", ɗo nde edda on timmaali. "War raja'atu", artirgol ngol non ko, ɓay en wi ɗo yo, imo jogi haqqe artirgol, fannin edda on timmaali, ɓay wona coggu o accitiri sonnaajo on, sonnaajo on jonnaama e huunde. Ko honno non o artirirta mo? O wi, "War raja'atu takunu bi niyyati ma al qawli." Artirgol ngol wonday e annuye, wonda kadi e konngol. Tawa mo fiɓi ka ɓernde makko, jooni mo faala artirde sonnaajo on, o inna, "Ha, awa, mi artiriima." Ma o yeeto ma o makko ɓen, "Jooni mi artiriimo nani." Konngol e annuye. Awi binniyati dunal qawli. Ma kanko o wi ɗo, artirgol ngol no waawi annuye tun, o fiɓa ka ɓernde makko hara o wowlanaali hay gooto. Kono fiɓa ɗon wonde o artirimo. Ɗo non, o wi fa in nawa fi nafsihi, so annike ka wonki makko, annahu raja'aha, wonde o artirimo, faqad sahhat raj'atuhu, haray artirgol mo ngol selli, kono fima baynahu wa bayna Allahi ta'ala, ko hakkunde makko e Allah tun de. Si tawi o acciti ɓeyngu makko, e nder edda on o miijike, o fiɓi annuye wonde ene o artirimo, o firti edda on, kono o wowlanaali hay gooto. Woni ha edda on timmi, o inna, o yaha, o inna esra makko, "Joni lan faala hettugol ɓeyngu am." Ɓe inna, "Edda on timmi, on artirali mo, ha edda on timmi." O inna, "Mi miijino de, hari mi anninoke wonde mi artirimo." Hakkunde makko e Allah, Allah jaɓanimo, Allah ɓay kanko Allah hino andi ko woni ka ɓernde. Kono qada'an, ka ñaawore ƴettataake few. Ka ñaawore, ko goɗɗo miiji, ko ɗum mi miijino, ko ɗum mi annino, ko ɗum o miiji, ko ɗum o eɓɓi, ɗum ɗon ƴettataake to. Koko feeñi kon, konngol ngol e kuuɗe ɗen. Ñaawore nde ko mahete ko e hoore piiji anndotoɗi. Sina ɗum mo bee no waawi wiide, "Non, non, min hari lan annino huunde kaari." Ɓay men reena tun anndi e ma o, min ƴettata ɗum ɗon few ka ñaawore. O wi, "Walaw infarada lafdu duna niyati lama sahhat lahu raj'atu bidhalika fima baynahu wa bayna Allahi ta'ala." Si tawi tun o wowliri ni tun, o wowliri naafiqiyagal, masalan. Yimɓe ari jeejimo makko baaɓe, an kadi artir o. O wona tun kono anniyaaki artigol mo few, kono fiino ɓen ɗon o sortora e felore maɓɓe, o inna, "Mi artirimo." Kono fiɓaaka ɓernde few. Ɗo, hakkunde makko e Allah, Allah no anndi o artiraali. Kono ko enen ka ñaawoore, en jonnitaamo sonnaajo on. Kono mo jogii bakkaatu, so o yiidoyi e makko, parce que mo, kanko ka ɓernde makko, o konta wonde o artirimo. Si woni haa edda on timmi. Si woni haa edda on timmi, ko beru ko o wiino ɗon, kon o wolino naafiqiyagal, no o sortondira e ɓeya, ko ɗon tun o woni ka hunnduko, kono fiɓaaka ɓernde artirgol mo fes, o heddike mo fiɓi ka ɓernde wonde o artiraali mo. Haa edda on timmi, sonnaajo on mooɓi arti, en wiyata o. Si o wiyoy, "No, min mi anniyanooki, min ko hunnduko tun mi wowluno." Ɗon en ƴettata, parce que en ƴettata, en forsatamo, kono mi mana ko ɓernde ɗum ɗon en, enen en ɓay en annda. En to ɓay tun a wowli, hari a wowli, ino ɗo ko debbo ma, ko an anndi. Menen, men alanama sawru, men salaki nattama. Si ko hulowo Allah, o duwaka mo artirde ɗon. Ɓe humita e dewgal. Si tawi noon ko waɗo wa, no wayi wo, o artira, o natta mo. O fiɓa noon ɗon jooni annuye, kono hari laawike. Eyo. Jooni no fottana wonde, si on tigi fiɓi annuye on, o wowli wonde o artirimo, ɗum ɗon haray woni artirande timmunde sellunde ken. So anniyike tun o wowlaali, ɗum ko hakkunde makko e Allah, kono ka ñaawoore enen en jonnitatamo. So woniri noon haa edda on timmi. So wowli ka konngol, o fiɓaali ka ɓernde makko, enen en jonnitaymo. Kono noon haray daganaaki mo goy. Ko ɗum ɓe innata, "Hukmul hakimi la yuhillu haraman wa la yuharrimu halalan." O wi, "Lama sahat lahu raj'atu bidhalika fima bayna wa bayna Allahi ta'ala. Wal wat'u biduni niyyati la yakunu raj'atan. Wal wat'u haramu." Jooni noon, ngol artirgol ko imma konngol ma kuugal. On tigi acciti sonnaajo mum on, accitande arnere. Sonnaajo on no ɗon, en wi ko yo eddino ka makko ɗon. O woni ɗon, ɓe wondi ɗon lebbi ɗiɗi. O hato jini o muuyama sonnaajo on haa tawi jooni hewti nokkugo. O yana e sonnaajo on, o hunta haaju. Kono kanko mo ɗon, ko beru tun no feƴƴira. Ko ɓay heewi yo hibbu ɗon tun jooni no, kono o anndiyaaki artirde mo few. Haa jooni mo woni ŋati ka o ŋati ɗon. Est-ce que nde yiidande ɗon kontete wonde ko o artiri? Kaa be o wowla. Ɗo golle ɗen holli wonde o artiri ka. Ka golle. Ɓay tun o yiidi e makko e ndaɗɗudi. O wiino o faalaaka o acciti. Jooni noon on ƴetti o huutori. Ka golle holli wonde o artiri. Kono en, o wowlaali. En ƴetta e golle ɗen, ka en haɓoto konngol ngol. Karama ko ɓen no yeddondiri ɗo, on yii ɗo Imam Malik kanko mo inni ɗum ɗon, kontataake ko artirgol. Imamu Shafi'i, Imam Ahmad, fi asahhi riwayatayni anhu, ɓe wi ɗum ɗon kontete ko artirgol. Ɗum ɗon, al fi'lu ablagu min al qawli. Golle ɗen ɓuri tindinde ma'ana edi konngol. Goɗɗo no wowla konngol, yimɓe ko honno faandiɗa. Kono si o waɗi, en, ko ɗum ɗo waɗɗa, ko golle ma ni. Ka haqiqa, si tawi o yiidi e makko tun, hara e kontete wonde o artirimo. O anni o artiri, o anniyaaki o artiri. So faalaaka artirde, taw o yiidi e makko e ndaɗɗude. Ko wiyete o landete ko honno ngo faandi, ko so tawi jooni o lunnimo, ma o fijirimo tun, ma, ko ɗum ɗo hara hewtaali yiidigal ngal. Ɗon, jooni no a wino a faalaaka mo, a wi a accitiimo, jooni ya lunno mo ɗo, ma ya fijira mo ɗo. Est-ce que a artiraali mo? Ɗo mo waawi wiide, "Non, mi waɗu ɗum ɗo tun yandi, nawde ma mi artiriimo." Ɗon himo jaɓani ɗum. O ɓe wi ɗo non, "Wal wat'u haramu." Haray ngol yiidugol ɗon no harmi e makko. Jooni mo joɗɗini mo edda. O anniyaaki artirgol mo few. Ko anni koye won ɗon haa si edda on timmi o yaha. Jooni non, haaju yanoya makko faale sonna memminoyo haa o inna moodi. Yo ittu beru ittugol tun, kono nawde makko artirgol fes, mo fiɓa ɗum, fiɓa ɗum ka ɓernde, o yiida e makko. Oya, o bonni tamaw makko, oya no waawi wiide jooni, "Alhamdulillahi. Hannde ɗo jemma feƴƴuno e jam, mi tan ini ɗo, muraan ndun haray ɓe itti ko ɓe wanno ko. Itti edda o." Ɗon, "Non, non, non. Min mi ittaali fes, ka wonno ɗon no woni ɗon." No harmi. Jooni, ko goonga, sonnaajo wonɗo e edda, edda artirteeɗo e muuɗum, haray ñaawooje ɓeyngu ɗen no heddi hakkunde maɓɓe. Ko ɗum waɗi kala e maɓɓe mayɗo o yaronay. Ñaawooje ɗen lannaali iwde few. Dépense sonnaajo on no fawi mo kanko gorko on, holtingol mo, ñawndugol mo, ɗum ɗon fof no fawi mo. Maanaa ñaawooje ɗen lannaali few. Kono non, yiidigal ngal, si naa hara o faala artirde mo, ɗum ɗon haray dagaaki. Parce que haray, jooni so o yiidi e makko ɗon tun, o ƴettiniimo ɗon reedu kadi. Ko e nder edda, o ƴettiniimo reedu ɗon kadi. Haray complication ji aray yeeso. Ko ɗum wasi o wii ɗo haray, yiidugol ngol no harmi, ko waɗi ko bonnangol oya tama'u makko ngo. O wii, "Wa fil ishhadi ala raj'ati qawlani bil wujubi wal istihbab." Jooni non ngol artirgol, seedingol wonde artiri o sonnaajo mo accutuno, waɗa seedeeɓe mo ko baaɓe ɗiɗo. No waɗɗi konngol goo ka madhab Imam Malik, ɓe inni hii no waɗɗi, bee o waɗa ɗum. So artire, ko bee o seedina. Ko waɗi? So artiri tun jooni hakkunde makko e ɓeyngu makko tun, o waɗaali seede. Ɓeyngu makko yedditoyi, dartodi e yimɓe mum ɓen. Ɓen non, o menen, o artiraano fes, o wowlaali ɗum, ko o fenay woni. Kanko wiide, "Non, non, min mi artirno, wallahi, hakkunde amen, billahi, wallahi, ala seede." So ɓe yahoyi ka ñaawoore, ñaawo on landoto mo ko, "Ene, a wanno seede?" "Mi waɗano seede." "Awa, immo ɗon." Fii ɗum, ɓe wi seedingol ngol no waɗɗi. Konngol goo wi o waɗɗaaki, ko woni no yiɗa. No moƴƴi ka on tigi seedina. Fii yaltugol e problème. No moƴƴi sifa ɗin piiji, ɓay tun ko huwondiral hakkunde yimɓe, na an tun e hoore ma. No dépandi e woɓɓe goo, waɗu seede. Kono na farilla. Si kanko tun, ɓeyngu makko, ma kanko tun, o wi'i, Na yo miijo tun de, o inna, ɓeyngu an o mo mi acciti ɗo, mi artirimo. Ma hakkunde makko e ɓeyngu makko tun, inna, mi artirima na. Taw waɗali seede, ɓe wolnaali hay gooto. Haray artirgol ngol selli. Kono noon, Allah wallu hara gere waɗaali, debbo on kuylitoyi. Debbo on kuylitoyi, o wi, "Min noon, min artirano lan de." Hakkunde ma e Allah hajja. Ñande ko taw, feene ko itten koje ɗo, min nano mi artirima. Min o wowla Allah, si tawi joni debbo on ko faalaɗo yawde fewno, gasa goɗɗo, kanko e goɗɗo ɓe haldino, waɗino programme. A wi a artirima, a waɗali seedeɓe, o yedditoyay few. So yedditoyi ko min ni kon. So yahi ka ñaawore, o liɓete. Parce que so a wi, dawa, a wi mi artiri, mi artirno mo. Ko lantiɗa ko hombo woni seede ma? Si a ala seede, ko debbo wiyete yo huɗo. Sina hulo Allah, huɗo. Billahi wallahi min mi nanali fes, o wonnala mo artirde. Halas. Aɓe yeebi haqqe ma on ko. Honno yeebirɗa haqqe ma on ko angal waɗugol seedeɓe. No seedingol ngol haray no moƴƴi, kono noon na charte fii yo artirgol ngol sellu. Toriki Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah faami e diina kam faamu selluɗo. O arti kan kadi gollitirgol ko faamu ɗen kon. O jaɓana ko onon e gollude kon. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. On nani ko ɓeeɗo landi ko jooni goɗɗo e ɓeyngu mum ɓe haɓay tun, ɓeyngu makko mooɓa yaha ka mawɓe mum. Gorko on jokkita yaada e makko baaɓe, ɓe yewtoya ton, ɓe moƴƴintinna, debbo on arta. Seeɗa ni tun kadi ɓe haɓa. Debbo on mooɓa yaha. Gorko on jokkita, ɓe yewta, ɓe moƴƴintinna, o arta. Ɗum ɗo kontete ko accutugol ni. O jooni ndaarte hawre nden. Gorko on e nder nde hawre, gorko on yaltinaali ka hunnduko mo wonde acciti. Wayno ari kadi mooɓu yaha mi faalaaka ma. Annda kan hawreeji debbo, seerugol debbo, o seerugol tun o yaha ka makko ɓe, ɗum na accitande non. Ko ndaarete ko konngol gorko on ma aksi on gorko on. Won Hanabila en no wi kamɓe, si tawi aaden e ɓeyngu mum ɓe sonki, haɓi, ma debbo waɗi mo ko metti, o wowliri e hoore seytaane, mooɓu yaha. Kamɓe mbi ɗum ɗon ko accitande. Hay so wiɗo, "No, min mi anndi hanoki accitugol ɗum," ɓe inni ko fenande. Gara inuji ɗi no holli wonde ko accitugol faalnoɗa. Amma si tawi wona fewndo sonko, na fewndo hawre, on wi tun joni immo yaha ka mawɓe ma ɓe. So firoy ɗum wonde ko ya yahu toon taw fowtoyoɗa, ma goɗɗum go ɓe wi ɗum ɗon haray no konta. Bi mana debbo seerugol yaha ka mawɓe muɗum, ɗum konta accitande. Accitande nden ko kontete ko gorko on imma kuuɗe makko ɗen ma konnguɗi makko ɗin. Wa billahi tawfiq. Naam. Ma bal min tigi, miɗo hatondirde e balla. Sino seeɗa ko ƴetta ɗi ɓuri ɗo, e feccata ɗiɗo ɓe ɗo jooɗi. Ma min tigi nattude majji seeɗa, o woni landal. Nani landal makko ngal ko jooni goɗɗo torano goɗɗo. O yaha jooni ka patron jo, inna ha kaari no tampi, aray miɗo faala yo wallito mo. Ɓen ƴetta jooni wano 5 millions jonna on, in naɓu jonnoyamo. Jooni noon o jonnaaɗo ɗi, himo anndi goɗɗo goo no woni tampuɗo, o anndita goɗɗo goo tampuɗo ɓuri oɗa. On no ɓay ɗino yoni molon, ene yomi sendan ɓe yandi. Jonna oɗa seeɗa, oɗa seeɗa. Ɓay patron on anndata. Min kadi haray miɗo anndi ko fii, mi yegguti fii oɗa. Est ce que no sellana mo? Sellirama noon? Sellata. Ɓay tun o toɗɗino, o wi kaarijo, walle kaarijo. Kanko patron jo walluɗo on, anni e makko on ko oɗa. Joni o waɗimo tawkil, o halfinimo yo o yottinoy e oɗa. Haani kon ko on ɗon o jonnoyta. Kanko o mara haqqe e majji, Ko hatonjini wo, goɗɗo go kadi mara haqqe majji. Sina o yiltito e patron jonnoɗo mo inna ha, on jonnano ɗum ɗo ko fi kaari mi toranino. Kono mi anditi goɗɗo go kadi no toon, yo newnaninmi, yo mi firlito e majji. Weni noon, on ya ndaare no gerɗa toon wo, ella ala. Kono sina ɗum dagata ko few, haray on tigi o bonni hoolaare nden, o yoɓoyayɗi kadi ñande darngal. Non no heɓa yimɓe ɗuuɗuɓe no warra noon, wallahu mustaan. Amma so o yahi tun o jonnaama, o ina, wallahi miɗo andi yimɓe tampuɓe ka woni. O andi yimɓe tampuɓe ka woni, haray miɗo faala yon wallitoɓe. O jonnaama ɗon, sarraf. Ɗon ko an andi ko honno gerta. Kono sa toɗɗike on tigi, o ya jonni fi on ɗon, haray woni haqqe on ɗon. Wa billahi tawfiq.